Assalamualaikum warahmatullah. Der di rabe wonda be hala marketing misilmina ke do mon mi of nyon kala ha tawede don der dunia ar fudum der di komodon mo jogo tel en ko do fere lan to klaydo ka man jaru adamu aruna man bo o dum an ko mi dal mi on dari ande bo be mode fere ande bo banni nyala mar mero ni yalli di banni yalla o diri ta ka dama ko mo jo ok en gari ha en bolo hala vestige sedda di rabe bondari yeso am do dum sedda der prodigy vestige dere di marlen mi wadi ha mi presenta on di mi holla on di e mi holla on di nafu maji bo bana ben marbe haaje so do prodigy vestige man bo de kala ko intervention fu prodigy ma do disponible ton no mari haaje ha yaunde dom da je on ha disposition on jotta mi ha mi holla on di je maron haaje fu de di mi tan yon ma tingo ma do on tan mi di ke bo e de mardon haaje fu mi tan mi ka fama ke dudbe der modon wobbe don integri deja der vestige so di kirmu en be do reni problema be wara ok ndene je modon tam yotta go e yimbe fere bodon reni hambe kam be yidi problema no be soda be asiya mudin be gorum dago be yi eske dum do yahni be banta be mari haaje den be lutta so do go kit mabbe mala go be lutta commando go de prodigi lutudo be ngide ke ba prodigi gotel der kuje vestige mai do be kutinira gamelo metam mi on presentu ko dugol kujeji maydo e mi hollon be prix je mi foti mi sipana on to mari haaje e ande kala mo soodi hunde ko dum dumejum jorunda fu bo chede expedition ko dum dum ya ha ngonda do ande dum ande wata chede expedition mayo metam mi afami ande wata chede expedition ha be chede taxi ya ko dum agence fu ande wata dum ya ramba dum expedition mari ha te wuro mo ngonda fu to yawnde ngonda ma wara hosa to ber tuwa ngonda ko dum expedition ni ko garwa mbule ko may ganga ngaw ndere garwa marwa sa de bande wuro mo gonda malla duala malla bafia bangante bafu samfumban chanko ko ko bamenda ko nan dibe majum e bolo ba ko buya ko kribi ko limbe ha gonda fu do kam dum wawa dum expedition mari de sa de bande wuro mo gonda fu ama anda ke anon yo banta dum chez expedition be chez taxi mo yara tan maja sa expedition dum chez de jenta mi ma yugo chez de prix wan chez de prix prodi on tan on ngata na kakiro bo dum jere rawe mi tammi ka fama ke bon da se da reproduction mabbe mai don da dum sa fon der rawe sa won asisto mi tammi on dari da won asisto verde dum sa won on de be jami godo o do ka temoyage ma fon der produit vestige lo mi tammi on dari en mabbiti dum o video yori sa won mai do se ne onan banta giori do ko sa birada yanna der mon to wodi mo mai di wora go birada to to mai dai ma yora sa won asisto ananan banta ki wori do biradam e den boto alum na gedum ni anan ki wore ngol mai do der rabe vraiment a biya ila le yoro do gonga on do do biya bonani banta ki wori do biradam ngam wore ngol majum tan ma e ima so dum sa bulu on de dey to a fudi wora gedum ata mata ko sanju ko sa ko mai ngam sa bon boto dum himbe pat ko ki temoyage mu en wodu go majum en andina ma en de be wodu go prodigy sa ko man prodigy be si je si go don der societe burdu di margo prodigy bo di la tago maji original na mai do sa mono to go mari haje majum der rabe dum 1750 boro be temer je dit be dal sa poso la dum ha to mari haje ngam min mi do so da dum quelque chose de 1250 mi so so dum 1750 der from chede depense am moy diga gana mi ni wani dum transport be chede douane ha dum yotti hado do heba min bom heba riba ngam mi so dum heba mi sipido mi heba riba mi dan min fami do ka wala ke banni da de de jin sa bon mabbe je mari inde majum kan ni mode de asir complexion ba dum sa bon je do e kladi sa de ten himbe ha do himbe fere marata problem ban nu do ruso mari putte do mari ko lam lame lame yi godi so ta do yoro be sa bon do dum hefa e dotiji man di pat maji isin nyanyare noy noy do dum pat dum hefan dum ayya bandu mara don laabi don nayto do wala shayni man tanya bam nay mi tan yon dari safo mai do hay ma bisa dum holla to dari safo mai do way on tan mi mi tan mi on tan confirm go dia to dari safo mai do mi tan yon dari no e klari sa di ten ande bo na dum safo je watta nen wi ratum je watta makiyaji ngato do ni me klari sa di ten no labina ten go do tammo ko dum safo je watta makiyaji no do do watta makiyaji be stitch wala prodigy de de je mari ko yeji banni prodigy ma pa dum holon de de inore mi tan yon dari safo mai do tan yon bo to go do mari haji ma dum dum boro di so da ta dum safo je di di taluti je do tan se do kan yon tan ni je lutti pour l'instant amane maron haji fu on tan birum hebu go dede prodigy go di don ngara to do mari haji wa on pasa ko man mudum mi tammi on pami
quand bo 2000 quand nous voyons nos ordinateurs matin quelque chose de 1400-1500 comme ça et 2000 multiplié par nous n'arrive pas dépense à mine de riba mine fourto under don mando bah don c'est n'y a pas mieux par les bénéfices et amis on d'arri n'y a pas mieux on n'a pas n'y a pas mieux et le tout bien utilisateur des ramés toujours et non utiliser n'y a pas mieux c'est il doit devoir s'engouiner et en cas c'est toujours et non continuer et non utiliser n'y a pas mieux non tout le copier des témoignages ma belle dommage mais bien non don non mari problème on doit le toujours wo gagné dum sanjata ko men de ko tin ko be majam yo sendir be problème o dero ni honno ko hacca toujours himbe fere no mari sin ni do wasi an kam ni e nawan to nyami sedani ni e nawan to yari hunde fewde ni e nawan to yari hunde wonde ni e nawan donc be widi ga fuddi wutene ko nyebba do ni be sendir be problème mero de tawe min fugo gidi gam ni jando dum nyebba mon vraiment mi ya nyebba mero meta mi era utiliser ici majam to mabbe ti lamba ni to la ri de couleur majam tan ma anani ure gol majam ni ande ko mbi may do vraiment la mérite amma c'est toi utilise an man do a timina tabitingo vitamin ka fama ke e kan jambo golo jambo to dal ni chede majam dum 3500 de rabe bor tati be reta min wisi pantawa da amma mi to soli rana ha besi do 2500 mi ho seri tam diga gana transfer man do dépense man do be chede douane fu ha der wurdi heba min bo heba riba sa dépend to ayi aso da ha ma aso di ha to ya prefere ke on diga ma soda ha vestige me hatton war escriba asoda vestige problema da wara a beneficia didi da hibiru moanche to ya soda asora sedda naftira sedda ya no mari pebe mara ra fingi motie pe to re komang dinde wo tie pe to yan tam itiz wo tana mari haje bo dadam do en gi kan nyambo tati tan on tanuti e on disponible jotta jotta lo aman de marron haje fu don mari haje on bawa non keba on mari dede kolega am wobbe marbe prodigi mai do jur ne marona je fon hoti on keba loro robo dum dede azir dede je mune poti men numanta o moni amaje lotu ko jure ko jero je lotu ko jure ha to imbe jum marata problem di babe yodi kolorabe mbi on kaza kaza ata do ro ta lo ta dum be jure mara asengiran be sin dede nyawji ji ji ko di problem di do e dum labbinante jure bo donc do nafu majum kanyum bo mitam dum dari kanyum fulum 3500 to mari hadi sodu dum am si pantama dum 3500 mitam dum bami do kam mi hosi dum min maji am mi naftiran be majum am to mari haje min kebante dede ko dum ne marra haje do ka wali banni bawo non be no mari prodigi je santé prodigi je nyawdi guji nyawji problem di di dum be den meden mari no mari do en puddira be dede je do amla prodigi do inde majum amla mago kini do inde majum amla dum duwe jum dum nyawda tadi rabe dum don nyawda dede kuje ci tuddi dede ko roma do nyawda ta sedda dede der ko dum nyawda ta mallo isin himbe marata problem nyawe nyawe hoji fe isin no inde majum en beta isin pali tifoid moy moy maza maza ta tifoid nangi godo pali nangi godo o yalo hospital be nyawda dum bawo sedda dum lorino nangi mo so ha der balli meden ha dadi balli meden do bandu mai do deja faible ko wadi to nyawel wari ni jotta ngel nangi goddo amma to do utiliser dede poli am dede amla do dum beddan sembe dadi bandu mara wata ko da poli ko da nyawel mai do ngel wadi hangel nanga dum ngel kawan bandu mara do mari sembe buri dede nyawel man do ko ngel nanga dum mitam min bami dum kuyi bo den sendi ra nyawji diga goddo no nyawdo debbo mum nyawdo rewbe mum nyawbe bikkon mudum no ene ko nandi be mami toujours do l'hôpital to do inni do do adon mara dum toujours be bikkon mara be iyal mara pat a sendiri be de nyawe nyawe do e tuppe bo kutini be majum pokki témoignage man do min mi hutina be majum jottal mi tammi fuddugo kutini ko be majum derirabe kanyum bo kamari haaji magel do dum 7000 boîte man do mitam mi alaari dum 7000 si pantamangel ama ha vestige do dum do 5000 min bo do sipani ngel set men da beban heba riba to preferi awara a soda bismillah to preferi a eski bo an bo heba dinga sodu ko be prix de gros ha vestige ha ni bo le gana to bismillah to eski ba ke wa hebi de le ba tiwani wakil ma pro a premier fois to adi haja to mari haja asanye ya dinga sodu ko dubai ngam dubai ngam buri butago min fuji ta bolone do ma to mari haja sodu ko jam personnel mi tammi sodu ko gan dubai do ma ko limi sodu gal gana ngam heba no eski free mi hebi di code heba de de no kuye mi pan de bi bi rezo wa de eski free kala kote gana mi tammi pa mi man kota mi to ko me to go yeso to min mi sodu ko di hore ando mi tammi sodu ko dubai
beda min pami don dede sedde dede ko nyawnata e baa don bo dum do wada isin to goddo nyaami nyamdu dubbe del meden ataa goddo nyaami nyamdu yotta kam nyamdu may don warta ni dum problem bare du wutti noy noy to adon mura likido baa to nyaami amu likido dum do sankita nyamdu man do to dum sankiti nyamdu man do dede nyamdu man do vitamin maru ma dilla babal vitamin hani jodo de cherji goddi bo dede do tiji bo kanjima di kota gal babal maji ko dum dum patilla ka babal mudum nan wara dum do jillindiri après dum warta ma dum nyawata wa redu wutti ko ado waja gaaje fere metude metude lekido kido sendindira ko dum dum pat vitamin ma dilla babal mudum de cherji goddi ma dilla babal mudum me do tiji ko nanibe majo don dum dum nyawata kujeji dudde do kan musa dawon tan dede mi wi hami matina on no ka wali banni bawo don bo ndal dum dum majum nem nem kanyi bo dum dum dede problem dede ko dum soanya tan dum soanya kujeji dudde amma sedda de ko dum soanya tan do ha to himbeji derrabe aya godo fere dum derke jo gura dum no gas e joy chapan tati ko e joy ko e chapan nay amma to ay moro tan modum godo mo dum chapan je tati ko chapan je nay atawa yeso ma ko pat nawi ko yeso ma ko pat ni putte putte yeso ma dum nyobbi non bandu ma ko pat putte nyaanyaare ko nandi be maju dum dum e jum jiya ma ko deja arti nyawi pourquoi ngam iya nyawi problem ay rasin dirabe maju warta anaw ya diga wakati nawu go mara wadai iya mara dum mari problem do lota jiya tadi haji ya woni pat dum lota dum wo ina dum hokkali sembe bo tadi haji ya mara woni pat e to wara bandi sin problem ya eta yeso mara dum mari putte noy noy an kam kuje jiji goddi yeso do taggi do mari mi tammi onani dum par maju don ta do wuti ngabe kini ya eta do asindiran be sin problem ya dum par maju aya ni yeso mara no warta ko da dubi chapan diego mara to klan warta manta je ko mo dubi no gasi joy bana am ba eta yeso no lawi di eta do oke wala don do don le set na de kan jumbo ko dum nyawda kay dum nyawna nyawni guji fere fere mi tammi on yer bangu dum PDF man do on tammi jangugo ma bo video tindino jeji goddi explication de de be gari do majum derirabe ngam jangu bandu ma la burani makara ko dum jum pat don enene dum neglia de de jangu bandi meden to ro yani an kam awiya sama fu bo andan tammi to ro dan la venir ndalo derirabe do on der min ko buri mi interest go en dari do calcium calcium do no nyawna kujeji fere fere mais côté der wadum de godde ko ninga don ko laran hala nyawji isina taw hande bawo nawan juure nawan kosde nawan koppi e ko nandi be maju dubbe atawa do sinka bandu pat nawan hande bawo am nawan dungal nawan koppi nawan babe wolon tan do jota min be hore am fumiro mari problem ko sala do nawa kanyo di mi yon mi do interesse be maju mere non ko peewla de taw ko sala do nawa so do beddan sembe jie donc beddan sembe jie mara beddan yam ningudum do be ko kan ko is bikkon ayata bingel be dani bingel wala sembe ne bi ya hayno en do to be ko kan bikkon do yara wa yam bikkon mari ta sembe bingel ko ngel wada dubi ko jifu aya jima gel do sati so do do nafa gal wakere dum so si e ko da isin dotti en mari dubi chapan jeego chapan jeedi chapan jeetati to do hosaki ni jido marata problem ata tampilawi warta wawata jummago e ko nanni be majum don do dum no nyawda dum sosi derirawe mi tan non fami don do on dede ko dum nyawnata kan jumbo sedda de ko dum nyawnata dum no nyawda ko jeji fere fere ngam mayro kan ko bo ko on mari haje majum bon sedde ko mi yon prima dum yon on pridia didi me hame ton pridia do man do pridia do mayro be didi didi mi linta non je e amla be je nem be de de calcium mayro prima ji don mari haji majido dum boro jeedidi on sodata dum haa dum 7000 on sodata dum haa min mo do sodira dum ha vestige do 5000 mi tan don fami mi do sodira dum do 5000 amma don mari haji on on sodata dum 7000 haa to awi a prefere a sodata dum ha vestige bo burante min fu mi bura ke yelago a soda ha vestige man do jerra mi tan min ta fama ke do wala ke banni ndanga do bo en dari ngaburi do en man do mawnugo mi tan min dari hanga ma garo nyora nyodi guji fere fere be gotel der ko mi fodi mi wi'on tan nyona de ko laani sante di ke de jamu sante ko laani ala bernde dubbe den meeden ata do mari problem bernde bernde nawan estomac moy moy don warta hunene nyaami se da fu toujours un problem kala ko nyaami fu toujours dum problem warta ha ya sedda ni tawa warta do sukka soma warta wa tawa be fanani be majum don
kan yung mura roho sanu no dum nyau ndai dum maga isin problem ku jadi di magi par magi dum nyau ndai di DPR de mala isin kot lara di di baban an kan di berne kampat wartai asin di be hande ado di lase dahu ku ber set asomi ko ado dogga set asomi ko nan di be maju ko dum dubi di marrabo a wartai aya bata ber kejo kala ku gal fu awana ku ngal san asoma banta kita dalum wai himbe dubi set ata pad warti dum pad problem set ade di kolara ni hala doro gonda Netflix oil dong kang dubo to ko mari haje maju do dum boro sapo so dal ma boro sapo gamin mi do so dalum ko watta 8000 mi do so dalum ha vestige 8500 men 8500 mi do so dalum ha vestige mi to mari haje mi so dalum do 10000 riba 1500 dal 1500 men on depense am ko warfiri dum be dede depense mai departementji do na ko ndi be majum tammi urtago dum sedda dede der prodigi gondi a disposition am e prodigi gondi bodo juldi min presente non min bi non haramaji yo ngiya haddo ko yawgo jangu fabbi jangu inshallah vitami waddu gondum kanjum bo vitami on presente gondum be di mar on haje fon bawal ko e be indi mi dum tagger rofu ton mari haje contact yam e jamiyam inshallah on tammi yawgo dum e tawon primedo on ngerban hedum dede ha no kure ne gondon fu e non non to mari haaji escrivago be hore mo non bayn andi kidji ade vestige kidji 25000 don kidji 55000 don e kidji 65000 kidji 55000 lo ngano en promotion 120 ngamari mais jotta ngano en promotion d'ici yawgo le 26 leuro le 26 leuro promotion ma timman to promotion ma timmi dum 120 ta hebar 100 point amando la si jotta do hebar ko ta 200 point ngamari jotta do mari anena su godo diga to na si diga jotta heba beneficiera be promotion wa nganga be ngadi ngam ngado ma dum mari avantage to dum derra e a recevoir bo plusieurs produits par exemple balari do nda sabunuji nda kini nyawdo nyawdi ko ci fere fere nda pare tan di fils nda de ko jodo donc ko marra haje fu na wana rese mo tawde sebi dum asti pa fere to mari haje a wana wona fere na fira bana ngi min mi rese bi dia mi si pa fere mi huuti na fere banni to mi di bo mi saha sa depend de moi e an bo to so di mara sa depend de toi hanel vestige personne perdant to so di problème mara be herman tenu to be herman ni madum to ida huuti na ran to ida sora to ida saha to awari no hander vestige ngam heba adegel pare zo personne perda hado do awata ta go hander vestige bo o wiya awadi mo be no nyami sele mako mere ko e ko ndi demay nen bo vestige o mari prodigi bo di derirabe don tan mari anena so bo vestige sele mama diga jotta hani en hasta na se to awi arena na yahi be fere fu di hebo sele der don deja ni fu di hebo sele der vestige ka nebi so vestige na dum hande jum dum wadi pide di 7 ans ha azi isin ende hatron base mabbe woni isin arabi saudi isin dubai isin taiwan thailand en isin bangladesh ko nani be pays din mando e en 2022 don be decidi jipengo valise mabbe ha afrique be installi bureau mabbe ha lesdi ghana bientôt be do programme installu go ha cote d'ivoire ba cote d'ivoire ben andi dum pays meden cameroun on to Allah mo yerdi ngam may do en dari en tidi en ko en latte parmi arande bénéficieran be PDD vestige to inshallah ke bo en garta en giya himbe fere do nyama en biya be en anduno be mbino min hala kala so do wasa dako mata wi gon e ba on bo det rabe to go do presenti en kuje do dum kuje en kuje ta ci meden toujours to go do presenti en de musamman ngel himbe meden abiya bingel mala yo avance ko minni ko mako bi wane mala do to presenti ma kuje do habdu so do fondu e sey mutin e dum giya to huti de dum ja ko tammi do rago tefa mo wiya so de ni majum pourquoi nga dum bodum aya na fi hore mara na fi to bingel ma to minni ko ma to dum boyo funa aya encourage mo bona to aman to presenti ma dum awu mo ay dilana ma to ne don wayo presenti dum o ma bi mo dilana to ne ta ko do jum parol riata raga ne pat warta wi kere ko gujjo so en dare ko je ci don en kota en ligne do dum premier time wadu go en vraiment d'argent en ke ba chede sans toutefois ke en jeyel ku kudeji ko di di en geta vraiment en bawta hugo ko go sey to en jeyen deni be ko sien kude an go na ti ko society go di ha sare mada telephone android mada he ima a wada business mada a heba chede de goddo ko ha gomnati ha lewru fu te heba chede de goddo ko ha gomnati lebbi je go heba tade deri rabe min mi wadi bandima do mi yeserel hale o gotin hebi chede de goddo ko ha gomnati en na heba tade grâce a telephone android am be connexion internet so an fo fu tiawa da bandi a fu tiawa da ko buri be ni ta hande vesti jota do par exemple leader Rémi Monassignan premier mois mako o ani somme de plus de 600000
ele uru do bokke nyono jabi di epp de jibe ma makum le uru dabu her ma o hebi ko ta in som de presque 700000 derabe min bo jotta minasti min fu do tamo le uru waro kam bitami wadu ko som de tudu maaje e ban ha ko di waro e dar himbe fere do jaba 925000 par mois pour faire 2 millions quelque chose don ha ko di waro do ko be nasti investige me do wara di binay mais don mo hosata salaire mo do ha de investige grâce à développer le développement de l'eau, on aura plus de 5 millions par mois. Et c'est réel. Et c'est nadum, koyodon nadum, talon nadum, mon effet. Hein? Ou on, ou d'ailleurs, ou t'y, ou on a dit, ou habi de dé, récompense y a un guido. Ou oui, ou invite himbe, ou recommande himbe, de soda prodigie mano. Quand on a des gouttes, il faut remarquer le mako. Ou yaman, on recommande la gouttes, soda, ou remarquer le mako. Dum kanyum mon wadi banni mando en fuenti de en ko de rabbe en cendi rabbe probleme de chômage moy moy chede ngala ko de ngala ko nandi be maju do sta dali de komi wa wata wi go jefi rabbe bondari wona do donc c'est un mode de vestige donc le mode de vestige bondari do voilà donc don sta ko wata wi go non getta marwa je fu wa contacte mi do numero yam yam bi don comme ko kari mi tammi deja jotta ko non bo numero yam ma bo contacte on moyer banni video lo mo présenté un vestige ma té mo lewon non est ce qu'il photo non ngata haa ngir ba cede modon ha produit modon wara yotto ha modon kutina be majum to mari haaje fe o kujeji man donga mon chora dum par majum to mari haaje on bawa le bugo contacté min ma bo contacté on mo présenté un produit vestige et vestige ene kele depuis de rabé inshallah en tammi wadugo ko himbe tamaki ander vestige vestige tammi wadan goen ko himbe tamaki to Allah mo yari ngal wakati ji garandi never stop building on jarama. Assalamualaikum.